o wi nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete tawde wona baba riwatanma ayde saka yumma yeccite wona ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan yijite riya sari ko faabu koɗe barru molete wadde mbaɗen jikke meɗen e annabijo muhammada sallallahu alayhi wa sallam caggal yettude allah ko julde nabi moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi salmini leñol ngol mi salmini windere nde Oumar Doro Kume Allah jarama a jarama no feewi ngol ɗo dawol ngol dawɗa em ko dawol teddugal gondugal e sutura gondugal e fayida sabu jeyɗo sababu umminɗo mo garɗa e mo ko neɗɗo tedduɗo e leñol ngol ko neɗɗo moƴƴo e leñol ngol ko neɗɗo guurɗo wuurani leñol ngol ko neɗɗo paggiɗo dañi dañan leñol ngol ɗamininoɗo oɗo ñalawma ma are mum liggi ɗum gila yahani Abdoulaye Elimane Dia Kaladio warno ko mission makko gasi o yeehi neɗɗo noon mo Allah tagi fof yaha kono musane aduna ha ɓuuri mayde Abdoulaye Elimane Dia e nder windere nde fof oɗo subaka hande joɗade e galle mo jooɗimi ɗo galle Ama Siré Dia mboɗo haala Abdoulaye Elimane Dia te ko an ummi ari tawi mi namdi mi yidde mi yiwtude mon jettoɗe godni Allah Abdoulaye Elimane Dia wona Demed wasi wona Fouta wasi wona Haalpulaar en mbasi ko windere nde fof wasi Abdoulaye adno ko nulal o timmini nulal makko Allah seedima yimɓeɓe ceedima yonta makko seedima Allah kadi gonƴini aduna o fof gonƴini Abdoulaye Elimane Dia ko nulal aduna o yettini nulal makko Allah jarama o wi nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete nde fittanu jooka ñamɗe gasin holɗo joñete Oumar Doro Kume a jarama Abdoulaye Elimane Dia ko bawɗe Allah neɗɗo siforo e makko ko andi haɗa ɗon goɗɗo aɗa jokka nde wonno Abdoulaye yaadi koye aduna kanko ko nulal o ari garɗo nulal noon ko Allah fewnere gueɗe mum foof andi konngol wiyede neɗɗo ko jonta ɗum jontaɗo jibinte ko goto e leñol jontaɗo jibinte ko goto e yonta jontaɗo jibintama ha o maaya goɗɗo wonta feeñ sowona o yaha Abdoulaye Elimane Dia nde hoodere makko fettinde goɗɗo feeñani e nder Fouta ko Allah rokkirimo noon Abdoulaye Elimane ko cukalel ko dimo ko deƴƴo ko jannguɗo ko nunɗuɗo ko julɗo Abdoulaye Elimane dañi jawdi law jawdi ndi bewnani mo Abdoulaye Elimane Dia no foti e guide bandum en kala ko neɗɗo faggorno yooɗa kala ko neɗɗo faggorno daña kala neɗɗo dañirtuno wonira hono foti wonirde Abdoulaye Elimane Dia dañiri noon goo min de mboɗo andi mo seeɗa mo nganduma mi haalɗum e makko Abdoulaye woni ko less martaba mum ko neɗɗo deƴƴo teeyɗo liggortoɗo haqqille so neɗɗo dañi ko e waktu mo dañi o fittan mum hani bewde kono Abdoulaye bewani kadi Abdoulaye ko mission o joguino sa heeɗima jewde makko fof o haalata ko neɗɗo ko nelal adduma ko nelal ngal Allah nelma e windere nde wat sa gasni jaaha goɗɗo ara lomto ɗum ɗon konngol makko toujours kanko mo tijjino ɗum o manno ɗum hay so andano ko mayro cukago omo heblodino kam gurdam makko kala ɗo gasi yo yataw no yooɗi Abdoulaye noon maayi ko ɗo yooɗi Abdoulaye ko jannguɗo goo o yaari ko banggue droit Abdoulaye Elimane fonno wonde ko avocat ɗum o jogui on diplôme o jogui kono nde wonno wonde o meeɗi haalde mboɗo jooɗi o wi yimɓeɓe hoto ƴewrumo ko galo ngalu makko ngu ɓooyani o jibina koye galle basal o mawni koye galle basal ko dañi ko kanko faggi ɗum tagi yimɓeɓe hoto jiirumo ngalu yo jiirumo ko neɗɗo no menni kala ko dañi o rendane e bandiko en hoto Allah rokkuma ɗum hoto naftoro ɗum kala ko dañi e aduna e gurdam makko tampanima tan ko yimɓe ɗum tagi Abdoulaye woppi jangde law woppi diplôme mo joguino o naati e affaire uji gam yidde yettinde Allah walla ɗum mbeten wawa yettinde mission makko e faade julɓe Abdoulaye arno ko heɓitade julɓe Abdoulaye arno ko faabade julɓe ngalu Abdoulaye fof nayi ko Fouta wonto nayi banggueji goɗɗi ha heewi kono yooɗe Abdoulaye Elimane Dia ngalu makko nguɗo tolni e aduna ɗo ina famɗi ganduɗo Abdoulaye Elimane Dia mo jiidi yumma e baba ina famɗi nde wan noon o jaɓani hakkude makko e bandiguel o totti leñol makko gueɗal men ha timmi
heddi hakkude gueɗal makko yimɓe ɓe hay goto Ablaye wirnani hay goto wirnani hakkude Ablaye e yimɓe ɓe ɓe jiidi yumma e baba ɓe jiidi baba ko caggal makko goni peñani e ngalu makko o rokki ɗumen fodde men ha timmi birnani hay goto en heewi neɗɗo dañju ko miñe en walla mawɗe en walla kawma en birnanma e bande en wiye ko bandi ken kadi mbo yettade yimɓe ɓe walla ko bandi ken kadi yimɓe yettade mo mi wondiriɗo Allah nde nanmi mayde Ablaye Elimane Dia ɓuurmi woyde fof ko yimɓe ɗiɗo ɓuurmi woyde won jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa sa ari biɗo Ablaye Elimane Dia ha jamma ma taw no jooɗi boowal na paade makko on ɗamine makko saabu Allah ha jamma so yalti kañumen fof dogat paya e makko o yo paade gamam erto walla goɗɗum gonɗon ha minuit gonɗon ha 11 heures gonɗon ha 10 heures jamma kotta sona rokkaɓe dépense mabɓe ɗum ko jamma fof neɗɗo fof gandu Ablaye Elimane Dia bureau makko kala nde o yalti boowal ko jeeyaɓe Allah noon jooɗi ɓe no lada ɓe ko wumɓe no ɗowa ɓe ko wambuɓe ɓiɓɓe ɓe ko miskineɓe Allah meɓe goni ndemal galle makko ñande fof ko dokkoɓe Allah no ɓe gurdata Allah to ɓe paati ɗum ko hen gueɗal ɗiɗi Ablaye Elimane Dia ko nafi Fouta ko guilay Senghor fayi hande minen emin tawa emin jooɗi e nder Fouta mi meeɗi wiide hono Kalidou Demba Guira Dieng to Kasga hono mum dañetake e aduna kono nde o yeehi nde gila o yahani Ablaye Elimane Dia hiɓɓiti relève makko Kalidou Dieng kala école gonɗo e Fouta kala juma gonɗo e Fouta kala sardinge gonɗo e Fouta Kalidou Demba Guira Dieng to kaskas waɗini hen jomoni Kalidou Dieng Ablaye Elimane Dia nde ari juma jama ngesa jangowo ñawɗo mayɗo keyɗuɗo desowo kala ko garɗo Ablaye Elimane Dia o wallimo on banggue kala ko Ablaye Elimane Dia safrani o yiyani Oumar ƴeew Allah no hulɓini Ablaye Elimane Dia ñande 3 août mbaɗannomi joom suudam sadak kala hitande duuɓi tati hande kala hitande le 3 août mbaɗantomomi sadak le 3 août oɗo mbaɗmi sadak weeti lo woni le 4 gartumi gallam ɗo galle mawɗo ɗo le 5 Ablaye Elimane Dia 5 le 5 août ñande joom suudam o 5 le 3 août le 5 août warno duwaw muɗum ɓerdam duƴƴi e ɗum Ablaye Elimane Dia Oumar ina wayno enen en mbasi e yonta men ken gonta dañcu mi wiyata hono makko jibintaki walla hono makko wodata kono hono makko weeɓani Ablaye wona politique nayimo hakkude makko yimɓeɓe wona politique Ablaye wona politicien Ablaye c'est un acteur de développement Ablaye yaari ko banggue faabade julɓe faabade miskineɓe heɓɓitade dendagal ko faate e caɗele wallude sukaɓeɓe yo janggu wallude sukaɓeɓe yo gon wallude sukaɓeɓe yo dañ wallude sukaɓeɓe yo ɓuur wallude sukaɓeɓe yo gueɗe mumen timmum ko ɗum Ablaye Elimane Dia yaari debbo noon gorko suka e mawɗo dendagal ɗo neɗɗo wawno wonde ko dendagal jeeyaɗo nder département de Podor dañi caɗele dañi bojji kadi yummakko wona kañum tan goto jibini mbo wona bammakko tan goto jibini mbo Ablaye ko ɓi aduna o foof Ablaye ko ɓi dental aduna o foof woyimbo so neɗɗo wiyama sifa Ablaye Elimane Dia Ablaye ko dimo Ablaye ko deeƴƴo Ablaye ko gandu Ablaye ko galo tawde wona babari waranma ayde saka yumma yeccite wona ɓiɓɓe dandamo jawdi haala kan jite o yaari ko banggue ndema o yaari ko banggue jangdi o yaari ko banggue safara o yaari ko banggue miskineɓe Allah ko ɓooyani wonani taw hay lebbi ɗiɗi taw o nanima won 250 millions e nder département de Podor ɗum koko wattan makko o waɗi forum mo ganduɗa mo hono muɗum ala haade Macky Sall yaade Fouta ñanden o renjini dendagal acteur uji développement foof yo ngar Fouta dendagal groupement féminin groupe e GIE ji e association pour le développement guure ɗe o yo ngar kawriya Fouta o waɗi toon forum mawɗo gam yiilade wallidde yimɓeɓe gueɗe ɗiɗi gila pete ha Podor ha yawti Podor dendagal hakkude maji comme haala mum haaltaki ila Morphil o doganno sak ko yo département dañi e nder ila Morphil taw département goɗɗo no wawi wonde jeeri Podor fecco pecce tati Podor wonta région département wona comme no peete ni e département de Podor taw wona ko ila Morphil tan rendinta gila Podor ha Saldi ɗum omo doganno ɗum omo darino e banggue ndema yo yimɓeɓe dañno gurdi godron baɗaɗo o ko jingere makko darde makko tampere makko e sañju makko ene jeeya hen e heɗade président Macky Sall heɗade mbo nde wonno Macky Sall ne ɓadimo nde wonno Ablaye Elimane Dia wuuri haw o maayi hay nomination goto o meeɗa dañde e gouvernement hay goto
kala ko dañe aduna ko arjiga makko rokkimo doole makko dokkimo peeje makko dokkimo pellital makko dokkimo e jingere makko Macky Sall noon ne wallitimo ko heewi nde won noon andi hol fandare makko kadi Abdoulaye Elimane Dia ko walare e nder département de Podor dendagal responsable ji politique département de Podor fof kala koɓe jiiɗi so Abdoulaye Elimane Dia yadata hen yahata ɗum mo tammi mo Allah rokkimo ɗum par ce que yimɓeɓe ne paamimo ne jaɓanimo ne gonde makko goho o ɓornaki cakka laamu o rokkaka nomination hay goto o jogaki responsabilité hay hunde e nder département de Podor so wona wonde maire Demet ɗum ko wuuro makko rokkimo wona goɗɗo ko heddi kon fof ko jawdi makko kala kene wiya busap o heewi wadde omo heewi wadde jeetati ɗi ɗiɗɗi heddiɓe pecce ko neɗɗo cuusɗo jartiɗo jawdi makko kala ko fate ɓamdata ko baɗowo kadi Abdoulaye gandirta ko jonta ɗum mbimi ko mi meeɗani yiide mo jiidi yumma e baaba walla mo jiidi baaba ɓadimbo ha kene bonnanambo hakkude makko yimɓeɓe haaju makko ko neɗɗo deƴƴo a wawademo orienté ko welaka a wawi jamdemo ko welaka emin jogui noon suka amen goto mo cettimiɗo Allah ko neɗɗo jiɗɗo mo kañum wimi ñande o mayi nde hunuko mum te fenata wiyete ko Ousmane Amadou Tidiane Ceerno Hammadi Mali Ousmane Sy to Jareguel o meeɗani wayde mayiɗo wona yummakko no wona bammakko wona galle mabɓe hay goto meeɗani mayde e galle mabɓe o woyi ɗum hono woyiɗo Abdoulaye Elimane Dia o wi kam denɗi mbimomi nam woy min ko ñaguinomi Allah rokkade mbiyogoni o jinnomi kam aɗo Abdoulaye Elimane Dia mayde o juulami duwonomi Ousmane Tidiane Ceerno Hammadi Mali ko tanum waliyaɓe Allah ama Siré Dia nan ne andi ko kalami ko o wi kanko ñaguino Allah ko yo Allah ittumbo e aduna taw Abdoulaye Elimane Dia tawa juulambo duwonomo mbimi noon Allah jaɓani ɗum wi ko ya an ya julnombo ya dawndo o wi min noon komi jeehowo hoore fonde komi dewo e makko ha ɗo wirnoya foof mi wawa pudde caggal o haalanimi battinol makko konngol makko battinol e Abdoulaye Elimane Dia nde o ari jerebi nayimo ha e nder suudu ɗo Abdoulaye Elimane Dia leeli ɗo omo sikki ala dañƴo ɗum sona kanko o ɓoosi koyɗe Abdoulaye ɓe ceeri ɓe jeehi bolle mabɓe o nanti ɗum ko sankade Abdoulaye on Abdoulaye ko neɗɗo mo ganduɗa beñotoɗo Abdoulaye Elimane Dia ko neɗɗo cattuɗo nde wonno wona cattude bonde no ko gonguiyente Ousmane Tidiane goto wawi kala ko weñimbo so Ousmane arema ko woppat on artan konngol gotol on haltintako kadi on ko consultant international ko neɗɗo guurɗo gurdam tiiɗam ko sehil makko saabu Allah jagguiranimo jawdi o jagguiranɗum jawdi kadi Allah fof Allah waɗi hakkude ko tiiɗi emin jogui suka amen goɗɗo kanko e Ousmane o yummiraɓe mabɓe jiidi yumma e baba ko ono jangguituno ne wiye Babayel Dia walla Hamidou Dia ɓi Mamadou Ibra to Jareguel ono jangguidi nden kanko Abdoulaye Elimane Dia e oɗo Hamidou Dia o eɓe tawnomin Jamano FM ɗo jeedo ɗo ɓe garanno nen ɓe goɗɗi étudiaji Allah noon waɗi Abdoulaye hono muɗum ala Oumar Abdoulaye gurdam makko ko ndema ɗum o toppirɗen département de Podor no wuurdi toppirɗen ngaalu mbatten ɗum toon daranɗen nokku men pewnen nokku men e yonta men hunde fof ko saaha mum so yawti département de Podor Abdoulaye Elimane Dia heedanno Podor koɗo responsable politique Podor no dañƴo nomination cakka mawɗo e politique kono Abdoulaye Elimane Dia heedi kono Abdoulaye jogui ko cakka mo Allah ɓornumo politique o minen emin jogui cadre uji kadi ko cadre uji haut niveau Sénégal fof sa dañi sa jaaɓi mbiya ko Podor tan jogui ngal laamu Sénégal ministre des finances et budget jeeya ko Podor ministre de l'économie plan et coopération jeeya ko Podor ministre de l'éducation ɓurɗo towde e jangde aduna o jeeya ko Podor ministre des affaires étrangères jeeya ko Podor emin jogui ministre joguiɗo l'habitat jeeya ko Podor ko bawɗum Amadou Siré Dia oɗo minen ko min jogui e nder responsable uji min jogui kadi ministre conseil ministre secrétaire à la présidence Demba Ba jeeya ko Podor jeeya ko Diaba Mbolo wiyeteno joomen minen kay ala ko min ngala mi sikkani noon mi sikkani mayde Abdoulaye Elimane Dia sene fewna ɗum walla sene bonna ɗum par ce que kamɓe Allah rokkiɓe gandal ɓe gona jeeyaɓe e nder Fouta Abdoulaye noon jeeya ko e Fouta Abdoulaye ko fuutanke nder yummum bamum wona noon banggue jibinande ala ko jikku kadi Abdoulaye hokki ɗum chance dañde ko dañi ko eko waɗi ko waɗata ko Abdoulaye ala nomination mo noma ko hayno Abdoulaye Daouda en mbawa yadde jiiɗi foof ama Sidi Hotel mbawa yadde jiiɗi foof Aissata Tall Sall wona jiiɗi foof jakko ko responsable uji politique kono wonkoɓe jogui e laamu wona ɓe keɓata ko ñande foof Abdoulaye noon jogaki hay hunde
kono ɗo fini fof dawa no wela dawra no wela artira kadi ne fewni politique mum e Fouta ne jaggi suka Ablaye man goto jogui jeunesse département de Podor hay goto ala jeunesse département de Podor e junggo Ablaye man jawawi fof par ce que kanko o haalata yimɓe tan ko yo janggu yo dañ yo liggo yo gon hunde fof riya sari ko faabu koɗo barru molete wadde mbaɗen jikke meɗen e annabijo Muhammada sallallahu alayhi wa sallam Ablaye ni won aɗa andi koko fusno Podor politique muɗum moƴƴano ina wanno haareji ha heewi ina wanno haareji banggueji fof to jiiɗa fof caɗele nan toon kono hono Podor hewnode caɗele ala Ablaye wonno ko wadde réconcilier o wonno koye moƴƴirinde hakkude mabɓe o saaha sabu Cheikh Oumar e Abdoulaye Daouda Diallo wona noon nandirtunoɓe te alhamdulillahi rabbil alamin Allah guila Cheikh Oumar an heeɓi gueɗal Podor deeƴi par ce que yilotono ko gueɗal yimɓe ne kala ne mbiya fodde heɓtere so neɗɗo yiiɗi dañde hunde alay saago daro ndew felliti haɓayde nder département de Podor o haɓrani Ablaye Daouda añdi ɗum o haɓrani Ablaye Daouda ittude ɗum Allah o haɓirtino ko haw ande haw daña gueɗal ndew daña gueɗal Podor deeƴi heddinoɓe gondani goto fof ko banggue mum sabu sa ƴeewi Cheikh Oumar an ko banggue mum Ablaye Daouda ko hande ɓe jaada kono ko goɗɗum ko funti tan kamɓe gonɗiɗo gotel kalaji kañum wondano hay goto e mabɓe hande kala e mabɓe kadi dañƴo probléme e keddiɗo ko kanko doganta Moussa Oumar Sow ko joom gueɗal e nder Podor sabu hande kañum woni directeur des piments kañum woni ɓernde golle PSE ko golloto foof kala ko Macky Sall golloto hande kala ministre gonɗo e Sénégal aɗa Moussa Sow kañum woni hande directeur des piment noon huufi leydi Sénégal werto Sénégal fof e frontiére uji Sénégal fof e dendagal kone golle e banggue ɓamtare on noon ina wayno kala ministre gonɗo so ndema so awo so gaynako so élevage so santé so éducation ɗo jiɗɗa fof jarama ligguiɗo Moussa Sow ɗum Allah rokki ɗum Podor fof ko ɓi Podor najo Moussa Oumar politique makko wawi politique Sénégal fof surtout département de Podor naɓe ko mbarude lelidane deeƴi e ko neɗɗo ƴoƴƴo cuusɗo pelliɗɗo bawɗo liggade joguiɗo woni e politique Allah rokkima ɗum kadi Macky Sall andimo no fewi heddiɓe noon wona ɓoyani e politique kono ko joni dañi gueɗal e nder politique kamɓe heddiɓe woppi kan Diallo on dañi gueɗal e politique o adi hande oto heddiɓe fof koye Macky Sall ɓuuri dañde gueɗal Ablaye Daouda noon woni gueɗal manggal dañin ɗum e nder temps Podor temps Ablaye Wade par ce que o joguinoma Dakar Dem Dikka koye makko change natti wonde no wiyatno ko Sotrac o woni directeur LONAS o woni directeur IPRES o woni secrétaire général CRAES ko ɗo woppi laamu PDS o arti o faate Macky Sall woni ministre des budget o waɗi infrastructure o woni ministre de l' intérieur o faati hande budget et finance ɗum noon fof noon e wonde ɗum Ablaye Elimane Dia hay hunde dañani e nomination kay poste ala kono Podor kay konko tami junggo makko ɗum ko weeli neɗɗo metti neɗɗo ko Allah rokkimo ɗum goho omo yiyo ɗiɗi omo ñawda hajuji tati kala ɗo dari o feeñat waɗi noon ko gorago makko neɗɗago makko cuusal makko kadi jawdi makko wattino koye bandi ko en jetti WINNDERE-TV e darde mum e leƴƴande mum nde jogui seeɗa e banggue faade gurdam aduna nde wonno aduna ko gollal hen ko seeɗa tinnoɗen ballodiren leñol men ngol Allah wonko itte men weeɓani dañde hono Ablaye Elimane Dia Allah addani en ko arjigue wonno waɗi arjigue o fof juuɗe makko Ablaye Elimane Dia hay duuɓi 50 ko liggi ko fof timmani duuɓi 15 ko haalteɗo ko fof timmani duuɓi 15 e nder noon gurdam aduna kala caɗele o dañi ala fof ko waɗani ala fof no tampirani ala fof ko yiilaki ala fof no daƴi o ƴeyanno dañiri ngaalu aduna kono ronkuyno hunde fof ha Allah tottimo ko tottimo ko noon omo jaaɓi hen Allah gonƴinde ko Allah tottimo gonƴinde ko nelal Allah o jogui kadi nelal Allah ngal fayi koye jeeyaɓe Allah o yettini mission makko Allah jarama on jarama Podor ma woyi ko wonta deƴƴu te kala garɗo e aduna kala ko ligguiɗe aduna walla kala ko joole aduna ronki yaadi so neɗɗo ne weela sene mette mawi sin Ablaye Elimane Dia no wurno ɗum ɗo ma waɗ Oumar jarama